Ko hanki subaka majjugol ngol waɗi to galle jaayndiyankooɓe inniraaɗo Norbert Zongo e nder Wagadugu laamorde nde. Ko kamɓe ɗiɗo njoɗɗinoo, Gesuma Sanogo e Bukari Waba, hooreejo e cukko hooreejo fedde jaayndiyankooɓe Burkina Faso. Ko daɗiiɓe wattinooɓe comci siwileeɓe nanngi ɓe. Ɗum ko caggal balɗe tati nde fedde nde waɗi batu ngam suɓaade ardiiɓe mum. Jaayndiyanke goɗɗo nanngaaɗo ko Luc Pabelgam, golloowo to BF1. Ko yimɓe ɗiɗo gollooɓe to goomu jogiingu ndenka tawi mo e nder gollirgal makko, naɓi mo. E nder ɓaynaango cimtol ngol, fedde jaayndiyankooɓe ɓe ngalaa keerol, RSF e ɗemngal Faransiire, ɓe noddi laamu faddiw ngu Burkina Faso nde ɗaccitta jaayndiyankooɓe ɓe ko ɓuri yaawde, te kadi ɓe mettini caɗeele ɗe jaayndiyankooɓe nguurata e nder leydi ndi. Ɓe ɗiɗo adiiɓe nanngeede ñiŋino darnde laamu faddiw ngu e ko faati e pellitte kaɗooje jaayndeeji wellitaare. E wiyde fedde nde, caɗeele jaayndiyankooɓe ɓe fuɗɗii ko gila Capitaine Ibrahima Traoré ari e laamu. Yontere ɓennuɗe nde, fedde dawru Sens e nder cimtol mettiniino nanngugol yimɓe tawaaɓe e maɓɓe e nder yontere faltinde nde.